pullo ba en gonjiti banda o Abdoulaye Jawli Samba Ali Baydo ani bandiraɓe sehilaɓe yimɓe yaari ndami wurnamaduno kala isa DSM Fas woni Fas be walla mbiya bangi men ɗiɗa ko en nangi wallahi morso biteɗo fedde kawral pulago meylel worɓe fulɓe hayrankoɓe ana woodi weltinteɓe ɗo e DSM Fas kaseɗo Samba Abdoulaye Sambo e ba Saydou Alassane e ba Adama Alassane e ba Kalidou Alassane leƴƴitani ɗumen e ba Aliou Alassane ba Yero Harouna e ba Abou Harouna e wondude e ba Demba Harouna ba Ifra Saydou ba Ousmane Adama e wondude e ba Ceerno Kalidou e doynde Ndiaye Ceerno ba Saydou Siley kan Demba Samba e wondude kan Demba Samba kan Isa en jeƴƴitani ɗumen e kan Sara Thione gorɗo halata ɗawata bonnataji keñama kalaji e ñagotoɓe ɗo woɗɗani kan Hamma Thione e mbiyammi Barou Laba Barani kan Oumar Makka Maba Malal Samba Thioyo goto e mbomeyaɓe sidi kam ɗon tawmi Alhaji mo juumani Alhaji Abdallah Ngora sanani Alhaji okkata nayi ɓesɗi okkata dimaɗi wona Alhaji Abdallah Ngora sidi kam kan Sara Samba Ngora nde sa mi ƴitta ɗumen Yakare Jawli Samba Ali Baydo tugan ma ɗon e nguron ha toni leydi Paris kala ɓi pullo gonɗo ɗo gorko e debbo sukay mawɗe beltini ɗumen banno Pullo Ba eɗen beltina hen kadi kawmiraɓe men daɓe gurdam aduna kala isa sa nani kaw pullo okkata ndeysan wallahi ba ɗum bambaɗo ewa nayyi wona ba Adama Alassane Demba Ali Pullo Ba nade Guyel Alassane yewde paandimi Ceerno Saydou Alassane Demba Ali idi imade ha yo waɗa Sama Demba Ndiaye bisimilla ma a ari nokku maɗa ari nokku ɗo jinanɗa ya ar bisimilla ma nayma ɓooyi orde ɗo baraɗi ma ɓooyi humade ɗo temedde ma ujunnaje ɓooyi ndesan lelade ɗo bisimilla ma nokku Sal Mamadou Hawa mbiyammi cawel kanŋe albarka baraɗi
albarka ujunnaaje keewɗe albarka a sortiji ceerɗi Pullo Ba Abdoulaye Jawli Samba Ali Baydo sa yewtama Allah waɗi ko haani goto e taniraɓe ama sankolel dañjo waali buubu gurno Pullo Ba sa moƴƴi a taw sa batama a taw sa suusi a taw so neɗɗo immima ndesan wallahi Bakel so ɓenni hololdu ndesan yaɓani Gurel Saydou ana ido soynade galle bamma teeru suuji eto suuji dimaɗi jawɗi ɗum woni mobelaji alhajjije hajjaji e haajuji gadeteɗi kumtoɗon yakare Jawli Samba Ali Baydo billahi non mimi ko ɗo fulɓe jiiɗi kaldi kawri ƴewnon woni fowi sura hoore nayi bam faltonola fulɓe yiɗi fulagodoroji diwnoji ñaare ñamoji samamu dillinoji terde ñama kalaje ñagotoɓe ñande mum jiiɗume Diallo Ali Alhaji Salihu Moussa nollo on wiite Diallo Ali Alhaji joom jaaro ɗon woɗɗari Umar Alhaji joom jaaro kol senaye galle bamaɓe weedi subaka ñaltoy mi juut meylel galle Alhaji Demba Kaaliɗo paati pullo waɗanimi sappo ujunere waɗanimi ngaari hokkimi kolte joyi mbimi pullo aɗa watta bambaɗo jarga tawmi ɗon a fo malaɗo ba Adama Alhaji Kaaliɗo Alhaji Demba Kaaliɗo paatiri pullo waɗani bamum tembere ñele okkimi ngaari nokku ba Umar Kaaliɗo paatiri mbiyami pullo batto walla de wuro Alhaji Fadel Alhaji Ali Daniel pullo waɗanimi ngaari waɗanimi jawdi ɗi salminago junnaji noga sewa pullo okkimi kolse nayi ba Salif Alhaji Ali Daniel ko min ñigo waɗi tembere ñale waɗi tembere ngaari ba Mamadou Alhaji Amad Silli pullo waɗi tembere tati e nder nayi ba Salif Alhaji Bacca Mame pullo waɗi tembere tati e nder nayi ɓen jiɗuɓe ba Amad Sama Juuka Abdoulaye Jawli Samba Ali Baydo ɓe wima bando o ko ɗo e Sénégal Samba Hammadi ngaari waɗa goto e taniraɓe makko nan ɗo jooɗi kadi hawrite aristere ma bando o ba Saydou Ama Samba ba Saydou Yaya Samba Hammadi ngaari Hammadi ko amuɓe jaati ɓe goni jonguro amen ɗo e Sénégal Samba Hammadi ngaari jaati bando waɗi sanse waɗi wune ba so bando naati toon e leydi Paris sey laaɓe men e yimɓe men tuganma pullo hen ha yetti toroɗo ha yetti ceɗɗo yetti dagganajo hay goto min goppani inde muɗum e yettode muɗum haade ko yakare Jawli Samba Ali Baydo ndesan yewtete ngari
sibi ɗum ndesan ɗiɗo liƴƴi kalmi ɗo ɓe ko ndesan yimɓe makko e sehila e makko ana tawe hen so neɗɗo yontama ko noon wayata ba Diallo haaroje paate Demba Masara Jawli Boggal woɗɗani ko tiiri Diallo Mamoudou Sekou Dia Abou Idi ñande Sinthiou Mbaylaji ƴeew ñande min guimoto Sinthiou Mbaylaji 15 moto waɗi auto escorte min naati Goudiri nokku an Dawdo Souleymani Duulel Demba ɗon min ndur wiiti calminal ɗi mbaɗi ujunnaje ɗe ndiwi bisimilla ma galle baba to aɗa Sama Demba Dia e gayi mbaɗa nayi dokkira kalisaji mawɗi wonde défenseur makko dogata yulata kaba jongo dambele nan ko joni pullo naati jaati tawi keewal fof keewal saga sa kam mbawe ɓuuri eyi hay goto yaltinta hunde manallah ko joni pullo naati yeno Sama Demba Dia eygol ko pullo ba pullo hana sa ɗawata bonnata jiki ñama kalaji e ñagotoɓe ɓi jomwuro tan sella konngol sayda hana sa ɗawata bonnata jiki ñama kalaji e ñagotoɓe gorko pullo wi jeeɓin o kiye ujunnaji ɗi mbuɗo yero Sama Demba Dia ɗum no softina bambaɗo nan Diallo Moussa Hammadi Bocar ay en jejjitani ɗumen kan Abdoul Demba Yero seydi kan e worɓe yanal ɓe nendaɓe gurdambaduno kala Issa ba Abou Alpha Kahel Saydou Modi Baran ba Adama Alpha Kahel Saydou Modi Baran e jejjitani ɗumen ɗon debbo jaalalo o tawete mbiyami jaalalo boɗeji baramata Alpha Kahel Saydou Modi Baran e ba Kadja Alpha Kahel Saydou Modi Baran ɓeni tawe ɗon nan Ba Abdoulaye Jawli Samba Ali baydu ndesan ɗo ñande gurel saydi wonno e seedi mum kadi ndesan wallahi woɗɗanima jayri beñuji Samba Abdoulaye Gumbaru gorko ceɗɗo ndesan wallahi ana okka euro ina wonde euroji Pullo Ba ay so banɗo ndesan wallahi naati toon ko wayno Diallo Alassane Bakalel en jejjitta ɗumen ko wayno Borom Kane en e hana sa ɗawata bonnata jike ñama kalaji e ñagotoɓe arɗo barnaɓe ko limamu moƴƴere hatta mayde gandal hatta mayde korso hatta mayde Diallo Demba Malaw Dewa Sawa Diouf wiyete Diallo Demba Malaw Demba leede gorko humaynajo Diallo so banda o naati toon e Paris Diallo Demba Sidi Hammadi Campulago mi calmini ɗumen jaati Diallo Alassane
Sidi Hammad nokku biteɗo mbañu tawete Diallo Adama Sidi Hammad on pullo witeɗo sama Demba Diaye sa rewi ɗo ndeysan walla e mbañu aɗa feemi Tamba la budde mbaɗa ɗo escale hami hokkuma duroji ñamoji samamoji wonoji ñaare mi hokkuma ha sortiji ceerɗi Diallo e Fra Seydi Buulo en jeƴƴitanumen Pullo Ba worɓe seɓɓe ɓe mi salmini ɗumen Ñang Yakuba Adama Demba Sule ñande Mayel Dagam nulanami okkami min kawra okkami somi neeri leldo nan Pullo Ba ɗon woɗɗani Ñang Goga Samba Diary e Ñang Capaɗo Samba Diary tawe ɗon Mangane Issa Demba ko way noon ɗo Abdourahmani Sori en jeƴƴitanumen towne lugenodi sen kaali lugenodi luge kosam e gooleje nokku jalli mbage e mbewla mbaƴa mbama jalli gatte uddo laaɓi bonnani jonga bonnani onga bonnani jiki ñama kalaji e ñagotoɓe Diallo Oumar Samba Jeeri Sidi Diallo Diallo Alassane Hammadi Bocar noddirteɗo Kuna Sidi Diallo bawɗo Bakary Ñaño sane joom ñalade karay siri joom needi on ko pullon immo leydi pari ni mbadda téléphone ngaji escale Dakar ƴefta buulel hoore pinoji jewta e godoro ñeeƴe fa nokku lekki am fof pino Diallo Oumar Abou Yalo Kosoji ko téléphone ma sama Demba Diaye lappol mo ɓeydi pulago bisimilla ma luggenoti otoji ndekkodira ha galle ba mum kay mbare nayi dokire kalisaji sefa Abdoulaye Diallo Samba Ali Bayt so moƴƴere yewte wallahi ko moƴƴuɓe wallahi ciftorte o ba an e badal min e haala ay mi haalni pulago o mi haalni kadi on mbaɓe nani eni gandi dokki hakkude meɗen hay sa huufi ordinateur mi huufide sam wallahi foyi e bik mi anda no foti sibi ɗum sen ƴeewi nde sa wallahi to banggal duroji ñaamoji samama kono wona sappo e jeetati nakki se ƴeewi banggal million ngaji kono million ngaji sappo jiida e wulisaji jomci ceerɗi o ba kadi ɗum haɗanima wadde galleji ɗi tugganma Tamba ha yetti Kolda ha yetti Bakel ha ɗon e Gurel Saydou lo ba nan ay ɗon ne sañade hoɗande koye galle ba amma juule mbo wuuri ɗon 2019 ani bandiraɓe sehlaɓe yimɓe yaadindaɓe gurdam adouna kala Issa jeewmama wona jeepinne wona jeewtitaro ñande mum ana tawa ana jooɗi Bakumba Haruna e ɓeydi galle maɗa on woni Ba Fati Oumar mawniraɓe ni jooɗi e jinnaɓe e rewɓe mawniraɓe e rewɓe miñiraɓe ɓe e hoddiɓe ɓe
Abdoulaye Jawli Samba Ali Baye ene han non de san wallahi do fe bando min ko tan Mamour so canani sa hodnama kadi wallahi o do morso canani Allah wadi ko hani doba ada tawi gandal dum bundu e ferlo mbal ene andi pulago fo kadi sa wallahi ene andi men pulloba Jallo Demba Amadou Kelin Jallo mi siftar ɗo gorko pullo giɗam sehlam gila hanki taw hande nde arani Sidi Jallo nan so bando o ndeysan naati toon jiɗo men dendaɗo gurdam aduna kala isa ko mbimi arɗo seɓɓi mangan mani seydi mi salmini gorko ceɗɗo ha yettine san ceɗɗo karɗo ko sammo mangan hamme sata wallahi mi ƴittani min mangan Bokar Makari mangan Oumar Saydou en mangan Almami Siley en ɓe wallahi mi wawa e jiɗi ɗumen Pullo Ba funere Diaw Moussa julde ɓoggel mamma mbiyammi kano baba fetelaji ñande sangatara wonno barago jawde ne ani weeri subaka pullo e bottari ma ngaari tatiri noddirteɗi siwe bara en mi hokkima rewnigue noddirteɗi ndam yume en mi hokkima jeloɓo mi hokkima ndimago mi hokkima baaliɗi dewniɗi mi hokkima beyɗiɗi dewniɗi jawsiri hamma jaagui tawmi ɗumen ɗo pullo waɗanimi ngaari hokkimi wige dum nayiɓe Diaw hamme Samba Sira waɗanimi ngaari hokkimi noddirteɗi sabaro en ba Demba Kulandi albarka noddirteɗi ndama en Diaw hamme Samba Sira albarka noddirteɗi fellen nan Diaw ɓende sa mbay kono gorko pullo kanɗo ni Diaw lala Moussa Makka Saydou Doro Diaw Dia nan e andi hikka deminare emi rewi ɗon mbiɗa ƴewnoya to huɗo heeti ɓeɗa basama Demba Diagne mbiminam oy sa ari ɗo aɗa yiilo ndeysan to durgol heedi huɗo heedi oy bisimilla maɗa mi haalanma to huɗo heedi ar paloyɗen nayi ɗi to ɗe jiwratto ne wawi taw ko toon huɗo heedi min kawri e hoore nayi heedi oy ko yiɗi fo ɗon ndeysan wallahi nannguɗo tatiri mbimi koten mi yiiti huɗo to heedi